ɗum ɗo ko ha tan julɓe gona hunde wocere en ɗemeje ɗe fof jiitodira yimɓe fof gona gootum aha tawi yo Allah won ballo Ousmane to baba ceerno addiɓe ko salminde juurade baba ngol nindema kaddi l'islam to baba ngol woni hen arde haalateno kone ko kabru mum ko boyinaji hay hankine kadi affaire sinne o woni ko fedde nde wadda woni hen ko fedde nde waɗi ko fedde nde waddaɗo wuuro ɗo tawi won koɗo goto arnoɗo wuuro ɗo ko cimmotoɗo jippiɗo ne galle musidɗo goto ko cimmotoɗo no feewi tawi o gayni simme makko o gayni noon simme o kanko ɗo o nelani simme o ha dembankani tawi fedde nde tini ɗum ɓe mbimo mbawa woppinde mo simme o ɓaari ko koɗo kono yo yaltu wuuro mabɓe kam o yaltida e simme makko min ɗaccimo e subaka he ɓe mbino ko o walata mawɓe ɓe mbi yo acce ha weeta ko jamma ɓaari ko jammagu subaka law o roƴi o yalti wuuro ngo eyyi fedde nde ɓeɗo noon keeɓi arde hen ɗum ha joni koye ɗum tan ɓe daari eyyi ɗum tan jinnomi habrude ɗum o yinno kanko ne timmitinde caggal kabrowol makko gadanol goppindemo noon mbiya toon tigui kono kam wuuro mono noon jeeyi ɗum kanko ne o wi en kaɓetake wat kaɓaƴen ala haara a fotani hen o wi yon gandu onon fedde l'islam yimɓe Allah de jogui guini mumen so Allah hutorima yimɓe hunde labudde ɓen kutorto hen alay saago ɓen kutorto hen o wi ko julɓe miijoto e mon ko yo Allah timmin amin yo Allah jaɓ ɗum yo Allah timmin ɗum yo Allah hollu ɗum julɓe hay goto de tindinani on ɗe dadule joɗɗe e o himme ndeɗo darde ngol dengol e dentugol ala kabruɗon ɗum dey hay goto ne jangginani on ɗum hay goto tindinani on ɗum ala kanko e men foof jiiɗen tan ko eɗen mbaya ni eɗen gona ni eɗen mbaɗe ni eɗen gona ni ɗum noon ko ƴerɗe julɓe miijoto hen ko yo Allah waɗan en ɗum tawa eɗen tawa enen foof o yon ɓeydo ɗon tinnade ko woni ɗo ko foof ko jeeya hen goto e ko jeeya hen goɗo foof o yon ɓeydo ɗon tinnade nde darde daroɗon ɗum sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ittude aada e bida tankare jokkude en ɗam julɓe daroɗo ɗe ɗum koye celle hen fellite ɗum gonane ɗum jooɗiɗo yo jooɗo e dow ɗum jahowo yoya e dow ɗum so arti tawta ɗum
o wonde heen jokka golle haa no Allah waɗi fof aha inchallahu ceerno yon weltima noon ɗum ɗo deeƴi ɓernde makko kolnima no feewi yo Allah won ballo faade salatul fatihi o jangi leetere o wi ɗum ko alawiyankoɓe tawal muɓene taarimo radiyallahu taala anhu taw ko hurum radiyallahu taala anhu ɓe mbimo holko woni alawiyankoɓe o wi ɗum ko qabila kawwanaha allahu thumma qala laha kuni fi Cheikh Tidiane o ɓen ko yimɓe tan ɓe Allah tagi to caggal ɗum wiiɓe ngare gone e nder Cheikh Tidiane o winde wonno ko noon enen Allah tottiti en ɗum ngo maayo hande foko tijjaniyankoɓe fof hay daabeje maɓɓe ko tijjaniyankoje hay daabeje maɓɓe ala ko haali yimɓe maggo ɗum noon ko saha wonno saha mo yontata e mum enen fof gonten tijjaniyankoɓe fof en nanga laawol ngol debbo e gorko mawɗo e suka haa wona wuro ngo kay l'islam yari male ko fedde wotere gila nde ɓe jeehi yasin ɓe kaldi toon gila ɓe garani ɓe mbi soɓe ngari yoɓe mbad batu eɓe gurtina sunna no jamirirɗani yari maleji ɗiɗi ɗi nde ɓe garti ɓe mbaɗi noon kamɓe fof ɓe jaabi accu o henne jangtuɗa gayna ɓe jaabima wonde ɓe nani ɓe jaaɓi eɓe golla sunna eɓe ñifa aada e bida ngol konngol woni yari maleji ɗiɗi joguino kamɓe fof ceerno ɓe mbi ɓe nani ɓe jaaɓi ɗum woni ko konngol yari male ɗiɗi fof haali beele ko noon yari male ɓe mbi ko noon e ɓoy muɗum onon horɓe Allah ne kadi jaafodirndire toon goto fof rokka goɗɗon junngo yo yaaforo ɗum saabu Allah goto fof yo haaldande muɗum yo yaafomi mi yaaforimama saabu Allah rewɓe ɓe onon e mbaɗe noon dokkodira juuɗe jaafodiron min jaafima min jaafinima acca o ɓenno waay dujjit min waɗi maleji ɗiɗi joni min gaare gurel fulɓe min dari ɗon ceerno salminami wani ko min goni seeɗa koyema min joguiti koyema min joguiti koye ceerno mawɗo min joguiti koye ceerno mawɗo min joguitino duuɓi nayyi hitande fof min jahadda hitande fof min jahaddaka e min nana ko haale min nana ko haalte ko huɓɓidino leydi ko huɓɓidino leydi ko huɓɓidinomi ɗum huɓɓidinomi so Allah wallimi so Allah wallimi noon hoddiɓe ɓe hawre jalluɓe jaamugel duunde yari male kañen timiɓe ɗo pankare fof gonnoɗe hen hay so en jiiɗino tinnade ɓen ɓuuriɓe sembe
komin fulɓe komin ñaameteɓe somin inni kamɓe goni hoddiɓe kamɓe goni yaaɗiɓe kamɓe goni seerende kamɓe min jotodiri kala noɓe mbayi noon min mbayata so Allah yetti Allah waɗi yettere Allah Allah walli min yetti Allah ɓe peewi minen kay ɓeydima hisnude kaako namen min ɓeydima hisnude kaako e diine amen sabu min jiiɗa ñaamede min forceteno tan so tawi min natti forcete ɗum foccima min kisni kaako namen e diine amen e diine amen fof sunna o tabarakallah gawe fulɓe naaɓene ɗo woɗaɓe ɓe goni ɓesgu e ururɓe woɗaɓe ceerno ne andi ko Allah umminiri ɗum hay so on donki haalde woni haajo o ceerno ne andi ko ruhuji ɗi laftata kam ɗum noon kanko umminaɗo o e ruhuji benniɗi ko woni ɗo hakkude ɗo ko min ɗaldima ɗum ceerno min jesdi Allah e nelaɗo mum noon leñol ngol foof de ɗo moɗon ɗo ko suuɗi e ko feeñi allahumma salli ala salam mo ƴi on dañi keɓɓittoɗo koye ɓoyna ceerno guese men amin ɓoyna kadi sababuji dewɗi e makko amin ya horma tawi ko tijjani ceer woni sababuji dewɗi ceerno wi on nani jangtawol ngol weltima no jangtori ɗon ni ɓe ɓeydima yettirde ɗum Allah ɓe ɓeydima kadi moƴƴinde jorto sabu o andano kam haqqillaji moon ene jaade makko eɓe limtuɗa ɗe foof o famanone kadi bennagol moon ene foti noon tawde o tawi ha e nder ladde he ko ni ko min nani min jaaɓi ɗum min pelliti wadde ceerno wi min ɓeydi yettirde ɗum Allah ɓe gandon noon yimɓe famɗata ko diine tan famɗata ko fimde tan famɗata kono yimɓe famɗata kala no Allah fonni on so yamirore Allah huftidini on ɗon tan onon kon hewɓe fedde mawde kon ittuɓe no foti foof kon hewɓe tan kon ittuɓe tan so tawine kay ɗum selli gooto hay gooto hankadi wawa ñaayde on koye hay gooto wawa ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آجامها تجمي ندو سسمبنوري ko nelaɗo Allah nelaɗo Allah woni sange makko ko nelaɗo Allah o wallitorto on ko jambaro hankadi no neɗɗo way foof wannatama ko Allah yiɗa ala hankadi ha nelaɗo Allah noon e ɓerde ma hay goto wannatama ko Allah yiɗa sabu ala poɗɗo noon ala poɗɗo noon enenne kadi en poti noon e diine o hankadi en poti e diine he wonde no neɗɗo foti fof wawa wannude en ko Allah yiɗa hankadi en foti to ɗon hankadi ko ladde gonɗen kono noon ko anduɓe gonduɗen eyol kadi enen koye men ndewete fulɓe ladde e hande jiida e noon imminaɗo o e ruhuji fayaɗe mumen ɗi ko woni ɗo hakkude ɗo ko ɗum joom ruhuji ɗi e umminɗo gumminaɗo on joguiti ɗum on noon ko muuyi hen ko wuro ngoni bismo ma debbo e gorko ha ɗo garnoɗa Alhaji Baro ɗo Seydi Hani Saydou arno e ceerno Baro
Seydina Alhaji Mouhamed Fayidou arno e Ceerno Baro ɗo ɗufnino ɗon e yeeso Allah e weluya Allah ha wonnelimo to Alhaji Ali radiyallahu anhu ha hande emin belto e on weluya emin bismoma e on bisimilla minen kam ka jinnaɗo an ka jinnaɗo ka mawniraɗo bisimilla kono noon ko an tan hani bismade ɗo ko an jeeyi ɗo ko suuɗi e ko feeñi bisimilla min mbima bisimilla ha hande ko kalɗa ko emin keddi e ɗum kono min karani taw min cuwa har taw to banggue ɗaccidde mamin ɗaccid kono min cuwa taw bisimilla noon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim hamidou hamidin ɗuma haala ceerno kan haala heɗete sone nanguene nanguete saabu hay goto anda to joomum faari ko han kadi ceerno wi bisimilla min beltima tan ko gonga dey o wi no mbiɗa ni dey o meeɗino arduɗo e ceerno e ngol laawol taw ongo sinca tan ɓooyani ngol ɗo ɗimmiti ɗum o wi no mbiɗa ni ko noon tigi omo andi wuro ngo omo andani ngo aha omo andi ngo omo andani ngo aha tawi kam ko goonga mi wona koɗo ɗo aha hay somi hoɗani ɗo dey mi wona kam koɗo ɗo aha o wi enen fof eɗen keeɗi hen Allah e nelaɗo mum o saha joni yaadu ɗanngal ngal ko heen tan wona ceeremɓe ɓeene eɓe ɓeydi heen konnguɗi maɓɓe ceerno men ceerno Ahmadou to boyinnaaji e ceerno men ceerno Aliyu to Ngijilon ɓeeɗo ɗiɗo eɓe jante ɗanngal hee eɓe gondi emen e anniyaji maɓɓe ɗi nde wonno noon kanko ceerno Aliyu eɗen gandi darorde makko e dental he omo jogii hurumaji kewɗi e dental he heen hurum bamma ko jibinɗomo ɗon ceerno adorino e jangde mbi to Gangel ɗon o adori o jange juuɗe ceerno Yero ɓooyani ceerno Yero rutti sabu yidde yiide ceerno e ñaagade ceerno yettanade ɓe haaɗo cuuɗi maɓɓe ɗo dokkodiron ɗon duwaw wuro ngo lombi ko ɗo e Loobali nde wonno caangol ne ɗo fali o ngol ɗeɓi luggidde seeɗa so tawi gantini sa yehi ha Loobali maɓe ngara ha toon to ɗonne kadi newaki min jiimi koye dow maayo minenne ko ɗum min ngari Loobali wona eɗen jortinde Allah ƴettata ustano men fof watta e nder timmal maɓɓe
fof watta e nder timmal cheikhana ahmada tidiani nde Allah jippinta kadi jurum ndeeru muɗum e meɗen e nder hurumaji maɓɓe eɗen jorti ɗum so Allah haaji jorto moƴƴone kadi inchallahu taala o wi neɗɗo noon seerata e dañde ngoƴa almuudo kay ko ɗum o hirtoto ko ɗum o wottoto ngoƴa ngoƴa o hirtoto ngoƴa o wottoto tawde ko almuudo o kay neɗɗo yiɗa moƴƴa haa ɓooya haa wiye moƴƴi goɗɗum lomto neɗɗo kadi yiɗa moƴƴinde haa wiye moƴƴi rutto waya no wona moƴƴere hay gooto yiɗa ɗum o wi o yiino ceerno radiallahu taala anhu eɓe jooɗodi e makko ibrahima keɓene tawa jonde nde ɓe keewani ñande heen ɗo galle baylaɗo ɗo perong dow ɗo keeɗɗo funnaange o omo jooɗi ɗon e siis eɓe jooɗi e leydi siis omo haala bandiraɓe men wonɓe madina ɓe musidal meɗen ngal omo wiya neɗɗo yiɗa gollude haa moƴƴa rutto bona gite makko ɗe beddi gonɗi ko goonga noon neɗɗo yiɗa ɗum hay gooto ñaagaaki ɗum Allah en yo Allah jogano en almudaagal ngal sabu barke nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sabu barke cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu yo Allah ƴettu ustaanu men waɗay timmal maɓɓe ƴetta loore men waɗay sembe maɓɓe bijahi rasul sallallahu alayhi wa sallam heɓɓito en kadi nder e boowal heɓɓito en nder e boowal wadda ene maɓɓe gila e aduna haa e laakhara mofta ene maɓɓe ɗo bonande yettotaako sabu barke nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sabu barke cheikhana ahmada tidiani omo siftora jooni konngol ceerno ahmadou ceerno ahmad taifa konngol makko ngol arani kam ɓe jiinde on yaafuya o wiyen ɓeydima o ɓeydima hesɗitinde anniyaade yaafnaade Allah e tuubande Allah e yaafnaade hadara Allah e yaafnaade hadara Cheikh Tidiane e yaafnaade hadara ceerno Ahmad Baro e yaafnaade hadara ceerno Seydi El Hadji Mouhammad Saïd e pergitte am caggal ɗum e yaafaade dental ngal fof
allahumma salli ala rasulillah. salminde on tan ko yidde ha joni ɓeydade andinde on tan koye golle he min goni. min keblinomo guila takkusani yonani. min jiiɗi arde gaayi beele min denda e moon takkusani o. golle noon ummoriɓe hawre fedde l'islam wonde toon nde. ɓe garani ɗon jombajo e hurtinoyde ɗum. ɓe nuldi ɓe neɗɗo gooto. ɓe mbi yo arɗo makko ɗo o yiya fedde l'islam ɗo semme ɗo. eɓe caggal Allah e nelaɗo muɗum eɓe caggal fedde l'islam semme. ɓe kabriɓe tan yoɓe gandu fedde l'islam wonde sembe nde ko nden tan woni hawre. joni noon ko sare ɓe ñaawi ga fof ko on wonata. kamɓene ɓe kawri eɗen jinno yaade to ceerno kono paden ha juulen futuro mbawen fewnandeɓe koɓe jiiɗi ko. kamɓe fof ɓe ndenti ɓe ɓuuri 94 fawɓe. ɓe jeeyi ɓe juuli alansara ɓe pokkiti ɓe payto galle jombajo o ummoto to. ɓe tawi joom galle en ɓeɗon ɓe kaalaniɓe ko addi ɓe ko hesɗitinde tan kono kay ɓe nani ɓe tini eɓe gandi saabu gollama ɓe jii hesɗitinde noon e nande kamɓene koɓe kaalata. ɗum addi min arde moɗon koreji jombajo o wi minen ko mbiɗon onon fedde l'islam fof ko ɗum min mbi. ɓe mbi ɗum noon min mbi so tawi ƴeewama gorko garɗo e sarede arandemo on tan wawa nawdemo. emin ñaagui mbaddon e makko tan neɗɗo goto so tawi ko gorko mum walla so debbo muɗum goto tan so gorko jim haram makko. so tawi yeehi ha yettinimo sari o hankadi min gaddi ha min mbatte juuɗe hawrankoɓe hankadi sindo ko amen garannoɗo e amen on so yettini tan hootat. onon noon onon hankadi jogui sariya moon so jiiɗi so ummodiɗo e makko ga o yettima yo artide sare ɗo so jiiɗi o waala toon so jiiɗi o waɗa toon yontere kono ala ko ɓe namdi on kamɓe ɓe waajo wiyalaɓe namdaki. so wona ko debbo tan min garani ɓe itti debbo ɓe dokki min ɗum habroy toon. ɗum min namdimo guila o yahani kanko garanɗo debbo kanko garanɗo debbo namdi ɗo koreji debbo ɗo ɓe namdi garanɗo wonkoɓe namdima walla ala ɓen mbi ala so wona ɓe itti debbo ɓe dokki min. eyyi min kala ɗon ko woni ga o wiɓe noon minen min kala ɗon ko woni ga. leeso ala goro ala bula ala yumbitorde ala dambowo ala. ɓe kaali gueɗe kewɗe gandanoɗe ɗe mbaɗi fof ala hankadi. o garanɗo o wi minenne ko ɗum min acci wuuro amen koye ɓe semmene wiɓe ko ɗum tawɗa ga onon hawrankoɓe kamɓe fof ɓe jiiɗi ardude juuroyade ceerno kono maɓe pecco hankadi wooda heddiɓe ɗo garage ɗo ne paadi ha jalta fadetake ha nangue mutane nawa debbo so ala sara juulama tan jole sara yimɓe fof ne laara jombajo ne yaaha kala nde o nawa e jeese amen ndewnama kadi e jeese amen nde min puɗɗo fokkidde min ganda kanko tan yeehi min pecci noon fedde nde
ɓe mbi yo won ko heddiɓe ɗo garage ɗo soɓe dañi oto kamɓe ɓe ngara ɓen kadi so dañi oto ngabboɓe Allah jaabi duwa o oto arani kamɓe fof ɓe ndeeƴi ɗon ha wirtiɓe fof ɓe yiyam ko sabboto ɗon ɗo haɓe coyni saret o ne ara ari ha e dow maɓɓe ɓe namdima koɓe namdino adan ko hay hunde fawami hen so wona ɓitti debbo ɓe dokki kam on ndewnumi ɗo ɓe ndewe makko ɓe duusimo hawo yalti wuuro ngo ɓe garti ɓe tawi perfe maɓɓe ne dari namdi o saret jahowo ko woni min kalanimo ko jombaji yahata ɗo wineldemo duwaw ɗum wiya ha min nuldenmo duwaw ɗum wonno golle kikiɗe ɗe ko hirniɓe garal maɓɓe ɓe goni ɗon haɓe juuli futuro o wiyoma salmina julɗuɓe kala oɗo subaka ko subaka e subukaji moƴƴi e nokku he subaka mo ndendeten saabu Allah e nelaɗo mum eɗen kaala haala sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen kaala haala aada e bida beele jo Allah Allah ne ñifana en ɗum ha heddo sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sallallahu ta'ala alayhi wa sallam to hajjatun bi hajjatu wida'i o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam to hajju makko cakkitiɗo mo waynuri o omo habri hen haalaluji kewɗi o hadis makko ene jeeya e hadisaji makko o wi kabruɗo o wi وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت بها العيون ووشلت بها القلوب o wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o waajima min waaju mo ganduɗa gite juuri saabu mum ɓerɗe kuliri saabu mum فقلنا كأنها موعظة مودع يا رسول الله فأعذنا o wi min mbimo elle oɗo waaju ko waaju baynotoɗo so tawi ko noon waaju min nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam wiiɓe nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam wiiɓe aleykum bissam'i wa ta'a aleykum bissam'i wa ta'a mi waggini on nande e jabde so tawi yamirore iwriga am ga ene wondini yamirore Allah faade e moɗon fa aleykum bissam'i wa ta'a mi waggini on nande e jabde e ɗoftade wa in ta'ammara alaykum abdun hay so tawi ko maccuɗo mo kalfuɗon ko on Allah yamiri yamirore nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo won e dow moɗon kanko jogui konngol mon ñande hen o addani on konngol am min nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam fa aleykum bissam'i wa ta'a mi waggini on nande e jabbe